Jaaraama, e hino ɗoo taariika fii maa an tun, heɗito moƴƴa. Ko Annabi Iisaa fooli. Ñanneejo on fuɗɗike ngurndan kesan. Alat kiikiiɗe, hari Tayiibu no jooɗii ka yaasi. Himo ndaarude ko naange ngen woni kon ka ɓaawo pelle leydi Hayti ndin. Hari himo weltii fii ko o wonti kon paykun Alla. Ben makko ñanneejo ƴettuɗo Kitaabul Muqaddasi on woni ka woɗɗitii, o seekiti nde. Kono o waawaali haa hande woɗɗintingol mo e Iisaa Joomi on, sabu himo ka nder ɓernde. Hari Tayiibu monanaaki ben makko. On no jooɗii ka tata, himo iwlaade ka binde yiite. Himo yiɗunoo mo no woniri woo. Hara himo humpitinoo fii yewtere hesere nden ka kumpite? Baaba, malaaɗo aray alati kala ka hoɗo fii waajagol. Hinon ɓuri moƴƴude ka tetoɗaa waɗugol ɗun. Kanko Umar himo ŋurŋurta. Kono ɗun accaali mo yahugol tefa ka ɓaawo moftal oo bimbi. Himo miijii soono kala fii konguɗi malaaɗo ɗin. Annabi Iisaa wattitii ngurndan an ɗan. Miɗo wuuri e nder kulol ruuhuuji ɗi mi kurkaninoo ɗin ko feƴƴi. Kono ɓay mi yewtaama fii giggol Alla ngol, mi gomɗini. Jooni miɗo weltii. Miɗo anndi kadi wondema Annabi Iisaa no wondi e an soono woo. Mi hawkaaki. Oo wi'eteeɗo Umar naati ka nder suudu tosokuru ndu o darnani ndun ruuhuuji ɗin. Onon ɗii ruuhuuji, hollee lan doole mon ɗen. Jippinee yiite ngen e hoore juulirde nden. Sunnon nde. Hara mi wallitoto waɗugol ɗun? Tumbere jemma, oo wi'eteeɗo Umar no jogitii huntere leggal ka juulirde. Himo jala fewndo ko o waɗata yiite ngen e hoore warñakere ñappiraande huɗo. Tun nde wootere, goɗɗo jogitii mo junngo ngon. Ñanneejo on yani. Malaaɗo, ko honto iwɗaa? Annabi Iisaa imminii lan fii yewtugol ma, himo yiɗu ma. Hara himo waawi yiɗude lan kadi? Mi kurkanike ruuhuuji ɗin, mi fenii, mi eɓɓii ittugol wonkii. Hari miɗo fokkiti sunnugol juulirde nden. Wurin hay mi seekii Kitaabul Muqaddasi mo Tayibu jeyi on. Hara himo waawi yiɗude lan haa jooni? Ko sabu junubaaji ɗi waɗɗaa ɗin fow, o maayani ka leggal altindiraangal. O yaafanto ma. Mi ninsii bonnere an nden. Miɗo faalaa ɓuttu. Miɗo faalaa wontugol paykun Alla jooni ɗoo. Hari ñanneejo on ko e soobee woni. O sunni piiji ñanneyaagal ɗi o huutoraynoo ɗin fow. O fuɗɗii ngurndan kesan. Yimɓe ɓen fow no sutii yeeso makko jalbungo ngon e weltaare makko nden. Kono ko Tayibu ɓurnoo fow weltaade. Ko Annabi Iisaa woni fooluɗo on ndii leydi wi'eteendi Hayti, e himo wondi e men. O jaɓɓoto kala arɗo e makko e on faalaaɗo wontugol paykun Alla. Kono kala jaɓɓiiɓe mo, gomɗini innde makko nden, ko ɓen o newnani wonugol ɓiɓɓe Alla. Ko ɗun woni ko Kitaabul Muqaddasi on holli en. Ko Husaynatu wonnoo e yewtude ma. Mi weltanike ma fii ko heɗitiɗaa kon. Hiɗen e saa'i.